Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Derdiraɓe husidaɓe, mi silminake dow moɗon. Mi jaɓɓake on diga sare DBS TV ha leddi Cameroon nder berniwol Douala. Ɗum min mo moɗon Safiya Sali mo gondoton ha Siriya mun kajawleru hirde kala altine fu jamdi joyna jemma yarugo jamdi sappo. Derdiraɓe, on jaɓɓama fahinta. Hande ha horewol ngewta meden en bolwanai nafuda lekki balehi. En andi duudi heewi be duudi hutinego lekki balehi nder lesdi men Cameroon e lesde luttude. Kanjum on wadi hande min supti volwango hala nafuda lekki balehi. E non mi wonai fere am e mi wondi be kodo meden tilimdo biyeteedo Muhammadul Aminu. E non bo dum goddo mawdo fatude ko bo ben jorojo fatude ha fatude kadi be panda nder berniwol Douala. E non bo docteur jo kutiniro lekki balehi joro a jaɓɓama ha Siriya min kaɗo. Assalamu alaikum, mi yetti mon be yonandu. Mashallah yettama. Mashallah mi wari heɓa min yewtaɓe mon. Yewa ma yettama kadi. Jotta bo emi wondi kadi be goto kudidirawo mo ɓurɗon andugo ha jawleru ndu ɗo biyeteɗo Abdou Goma. Abdou Goma a jaɓɓama ha Siriya min kaɗo. Min jaɓɓi, mi yetti Safiya, en hirti jam. Jam en sumti jam bo. Alhamdulillah. Noy sumay? Jam ko ɗume. Mi yetti bo docteur Laminu, on jaɓɓama. Inshallah. Min yetti sosai. Naam. Ewa derdiraɓe, kadi ngatani min hakkilo. En andi ko ɗuɗi heewi kadi ha Siriya meɗen kaɗo. Mi tammini hande wodi ko Abdou Goma taskani en kubaruji gaɗoji nder lesdi meɗen Cameroon e yasi lesɗe. Abdou Goma, hande bo ko taskaniɗa en? Naam Safiya Sali, mi yettima ko ɗuɗi. En getti sobiraɓe meɗen ko soɓe wakkati ko nde fu lara en ha Siriya meɗen tinim kaka jawleru hirde kala altine fu ko nde fu en gettiɓe ko ɗuɗa. Enon mbiyaɓe bo ɓe hosa wakkati maɓɓe useni ɓe lara ɓe fama ɓe hutidira gam on yaake duniyaru gonɗen inchallah. Bolliɗe feere ɗe ɗon nafa. Naam, asawere ɗo mi waɗani en kubaruji tilimɗi je lesdi men Cameroun. Safiya, en artiraɓe kubarol men tilimgo kangol ɗum wallinde kawtal FMI banque FMI andi ɗon mari naral hakkunde Cameroun be FMI. Ɓe ɗon huuda jungo be jungo, kanjum waɗi FMI waɗani Cameroun dokkal ceede milliard temere tati e capanɗe joyi. Voilà, FMI waɗani waɗi dokkal hokki Cameroun ɗo wallinde faddago nyawgu coronavirus. Andi kala lesdi fu ɗon haɓana no waɗata ha faddo nyawgu coronavirus. Kanjum waɗi ɓe kawtal ɓe sobiraku narral FMI ɓe lesdi Cameroun ɓe gaɗi jonde ɗo ɓe hokkiti ɓe milliard ɗo temere e capanɗe tati e joyi. Ɓe hokkitiɓe ga wallinde no ɓe faddoto bana sodugo kujeji hutidirteɗi ha likkita en ɓe limse ɓe sumantaje ɓe kujeji ko larani waɗata teste ɗo kujeji ko wallitata lesdi meɗen ɗo faddago nyawgu coronavirus. Ɗo noon ɗum salori nder asawere ɗo ha birniwol Yaounde. Bani derdiraɓe, on nani kati kawtal FMI waɗani Cameroun vallinde milliard temere e sappanɗe tati e joyi gam faddago nyaw coronavirus. Jotta bo en ɗon tokkitini be kubaruji meɗen. Andi ceede meɗe ɗuuɗi ha honduko a han taje milliard temere ɗuuɗi, kanjum waɗi ɗe sati ha honduko a. Mi yettima Safiya ko ɗuuɗa. En ɗon tokkitani ha kubarol meɗen tokkutungol kangol fayin wakilijo kubaruji lesdi Cameroun mbiyeteɗo René Emmanuel Sadi waɗino jonde tilimde ha birniwol Yaounde be saraki en gure mawɗe bana birni gure Douala, Yaounde e Bolova be toi en ko lutti Garwa Marwa. Andi ɓe mari saraki en ardiɓe gure man. Kanjum waɗi ɓe ewnita hikka bo ɓe gata ha koronje maɓɓe. O ewnitiɓe ɓe gara ɓe gaɗi jonde gam wolwugo. O wagginiɓe o wi kala sarakijo fuu ha wurongo woni ɗo hadda ɓe wolwugo bolliɗe musinaɗe ha lesdi mai bana Douala ɗo. Ɗum fuɗɗira wolugo ɓe Doualare, Basare bana Yaounde ɓe e wondo heɓa ɗum famtina ɓiɓɓe lesdi ni ɗume woni masibo coronavirus. Ɗume no ɗum watta on faddongu bana ngal laaɓendal lotugo juuɗe non waɗata wata sumantare no en gatta to en nastan mota. Kala o ewnitiɓe ɓe fuu saraki en ɗo ko moe ewnita ummatore muɗum beɗɗemngal pametengal. Andi ko ɗuɗi heewi ha teleji en ɗon bolwa français be anglais. Amana en bolwata bolle ɓiɓɓe lesdi to bana en kosa misali bana GBS ko nde fuu miɗon bolwana on bolle feere feere bana hannde en ɗon bolwa fulfulle jangon foti o laara hawsa Douala ɗe ɗo waagi to nonnoon o ewniti saraki en gure mawɗe ɓe kawta ɓe gaɗa jonde maɓɓe ɓe ummatore
be wagina be keba komo goddo goto bolwano kala no kure fu ha demgal gal famata no wadata on faddo coronavirus inshallah non non salori ha yaunde safia inshallah derdirabe on nani kadi wakilujo ardani do boli de wadi kautal be saraki en famtingo be dede no be gondirta be no be gonirta ha gureji de be ayne ko bo famtingo ummatore mabbe no be gonirta ha la faddago nyangudo en don tokkiti be kubaruji mede nam safia non tokkiti ha lesdi men cameroon barakanteri en bolwan fay ko larani to yu hala jagodo lesdi cameroon e jawr jagoro leddi cameroon pol biya o didi de reji asawere do cilimdi bana ha limbe andi limbe ko do di hay wanan ko wiata po ko bolana ndiyam wala no ha leddi limbe inshallah be bawde allah be jagoro leddi cameroon didi de reji hollata limbe ma tammi hebugo po maunga bana je kribi bana je duala no bana komboje mawde batoji foti war ha ton hosa himbe bana mari leddi sera nigeria be rca be Guinée équatoriale ay dum fudu wallita ummatore lesdi kama fotta hosa pirowal fotti hosa girgi kombal jam anasta aya ha dembo filuji fotti ya hakunde lesde fere fere do welo welo e jonde jam ha lesdi Cameroun taw derdirabe on nani kadi horejo lesdi meden didi gam vallita go ummatore be yadu yawndu ko bo bi'en yadu ndiyam tema be filuji gam heba fudum hoitinana en kanjum on wadi be tammi mabutugo porwa manga halimbe kadi o didi dereji mai halimbe abdu jota botaya nam en on tokkita ha lesdi men barkante ndi Cameroon en bolwa ko larani yillaru lamido garga hayatu asawere do wadi yillaru tilimdo artiri ha birniwol duwala o yilli nokuje fere fere bana stade Mbappé Lépé ha Japoma o yilli ha hôpital Jinego Cissé ha Yassa ha la Kentini o yilli kujeji nokuje fere fere o larano likita en kuwirta no musculaji dum be mari hala ko larani nyangu coronavirus no be gadata be nyawbe man to no be kuwirta ha ton o lari be boy bojji maji be bitimo musculaji be mari dumejum be mari haje kanko bo andi o lati o bindowo ha barikia jamu min sante o wari hosi bolide bojji mabbe kujeji ko e mari haje fu hotidi ha yaunde o yarani saraki e makko be kautan be wadda kuje ko e mari haje fu nonno o tokkiti fa o dilli ha sera lesdi boya o yahi ha mide fam o yahi ha nokkuje fere fere ha be sigi ha andi to himbe do buri bana temere wori babal ha be sigete naam o tokki o laari nokkuje mani o hosi musculaji mabbe pat o hawri o hoti di ha yaunde heba be wallita be heba nokkujeji ma yeta yeso yeso inshallah derrabe nani kadi yillaru ndo garga hayatu wadi ha berniwol duwala larugo yiya kadi ummatore ko bo be marbe coronavirus no be sigori be en non o yalti ha der berniwol boya yigo dede vallinde de gomnati wadani ummatore en don tokkiti be ko baruji men abdugo naam safia en tokkitan fa en ko larani horejo leddi Cameroon ko bo bi monsieur excellence Paul Biya o wali wali nde fay tilimde der asawere man ha mi sante ko en biya ha barikol ko adani jamu lesdi Cameroon hokki ko en biata kuje tilimde ko be wadata bana test hala la rugo jamu coronavirus nani no andi don hosa bana asawere ditati ama jotta be wallinde jagoro lesdi Cameroon be gaddi kuje yide be hutindirta be minti sappo e joni to amari nyangu do be foti be hefta ha bandu mada e fat bana himbe garo gartobe ha lesdi bana hobbe to nasta lesdi aybe kiddi yo ya goddo walliti do dum foti um hefta mardo be mam maray nani no dum do wadda muskula alhamdulillah be wallinde jagoro lesdi Cameroon be kokki doketti hokki doketti limde ko larani no wadirta test ngu coronavirus inshallah tawo derdirabe en nani kadi horejo lesdi Cameroon don darare mako o wadi kadi ko be ngadirta linyol be kefta to goddo e mari nyaw coronavirus der minti sappo e join andi nani no dum hosa wakkati wa sedda danenda himbe kefta to goddo e mari nyaw coronavirus e non jotta do nini mi andi ni der minti sappo e joi to be awnake goddo be keftanto e mari nyaw ngudo en don tokkiti be kubaruji men naam safia mi yetti makko dudan tokkitan fahinta
ko larani asawere do fayinta andi jagol lesdi kamerun ko wolwi fo don hutindira asawere to no be bolwino bibbe lesdi kamerun gombe yasi lesdi be fallino ha daldal piroje nebi be do reni be warta lesdi mabbe gan faddago nyangu coronavirus ha lesde de be goni be yinno be warta lesde mabbe kanjum wadi asawere do en kebi bibbe lesdi temere e sapande tati e joynay warti der asawere do den fayinta insha Allah bana asawere do warore hidde der asawere do hidde ko tima fay en keban ha temere jego gombe yasi lesdi ledde fere fere be tammi wartugo ha lesdi Cameroon barkanteri andi ko to bibbe lesdi Cameroon be boyani boji mabbe e jagodo lesdi Cameroon fami nani boji mabbe kanjum wadi o signi de rewol be ministere des relations exterieures be adani be lesde fere fere heba to bibbe lesdi Cameroon woni fu marbe muskula be warta ha lesdi mabbe inshallah. Masha Allah dirdabe en nani kadi do darare hore jo lesdi Cameroon o nani bojji bibbe lesdi Cameroon tawete be yasi lesdi enon non o wadi kadi dabareji de deno be ngartirta enon bo be puddi wartugo dum tokkita gartol mabbe may hande lesdi Cameroon der balde garoje en don tokkiti be kubaruji meden Abdou Goma. Nam en tokkita be kubaru mengol kesol hande altine do dum sali kikidere do welde jagor lesdi Cameroon fayn didi reji tilimdi ha hande sappo e go lewru nasararu jowabru o windi hatone en mari ko be wiata faculté génie industriel douala nane no on faculté génie tan jotanga warti école nationale polytechnique douala mi andi on jami a tilimga ko moy andu do nga ha douala hande o didi reji mai den fayinta en kebi jagor do keso ha bana wiata PCA laboratoire national vétérinaire la navette kanjun wiete kanjun fu ko larani jamu dabbaji ko landi banido en kebi jagordo keso biete do Moussa Yaya dum par hande jagordo lesdi Cameroon jidi de reji ma e mari fahin biete do Aliou Dewa kanko lati kanko woni ardanto do agence de régulation des marchés publics ko larani lumo ko suglanto lumo kanko wonata bana ardi do PCA ko larani kuje banido dum fu hande ni don jida ha birnol ya wonde be jagordo lesdi Cameroon pol biya den fayinta o jidi de ko hollata reorganisation de l'école nationale supérieure polytechnique de Maroua dum pat hande o jidi dum en dadi en getti en giya de weti fuleji meni don besdo do ya yeso yeso Masha Allah non dum salori hande fayin kiki da inshallah ta itta Abdou Goma dedrabe en nani kadi darde de hore jo lesti dari gam vallitago ummatore en non o valli jangirde ajamiya wonde der berniol douala en non bo tokkiti hagal bertoa hagal jiha welari be vallinde mako do didugo dereji en don ni tokkiti be kubaruji men Abdou Goma en nam jotta en burtoto lesdi Cameroon en jahan lesdi yasi amma en jahan lesdi Faransa to en bi Faransa ko mo andi France bolde de en bolwata ko defu nam en jan haton andi kambe hande ardi do mabbe Emmanuel Macron wolwino asawere ton no wino hande o latata barte hande altinata barte jango jangino be beje ardi be jangille hande lati barte mabbe jango to Allah jabi asawe salasa sappo e didi lewru jawru nasararu be mabitan ko be biata jangille pamare be jangille chakaje kanjum woni bana primaire be seconde jango be fuddi tan jangirde mabbe ha lesdi Faransa amma luttan jangille towde kanje o wi hidde ko ullara no e yahugo nyangu coronavirus fodde ko mabbitata fu be laran be yadden bodo ewnita bibbe lesdi Faransa jangirobe be jangobe be bibbe man be hakkila be tokka sardi lesdi di wi ha ta on himpidira bikko bura chapande joy ko temere ha suudu kala no gas e nay kala suudu fosa no gas e nay be hunde be dayto tirabo be tokka bana lotugo juude de ko be nasta school be tokkita be larta bi ko hala faddago nyango coronavirus ay o yillike fu school o lari bi ko be geotidi be seyo bi ko pamaro dari president makko wolwani be no be gatta dum woni coronavirus me woni masibo man be wolwani andi bingel ma hani fama kujeji banido wallitan inshallah non dum salori ha lesdi Faransa to Abdou Goma ayetta maddirdirabe en nani kubaruji de Abdou Goma waddani en andi kadi ha wakati dum gonduden jitta do be mabbi jangille ajamiya e nonombo dalila nyangu coronavirus kadi lesdi Faransa jango be puditay kadi jangingo diga jangille pamare amman be kenditi be vite ma jangille mawde kam munya be dara yaragal nyaw coronavirus de lesdi mai dirdirabe o ngettama ko dudi Abdou Goma ayetta mabbe kubaruji tilimbi di ngaddanda ay jotta mi lototo gal jungo am nyamo mi jamu ma e Muhammadu Aminu bana kubaruji didi Abdou Goma waddani en wodi ko famuda nako ma wodi ko besdanta en domaji
Abdugo ma voli kuje boddum dede ko lare ni hala nyaw coronavirus don andi nyaw man do kamon do dimba duniya la do donc nyaw man bo wonay ha min do fudi fudi hala diasi on wawari ha min do mawari mabbi ko dume fu dede mi tamata to fudi do fista seda seda do ekonomi bo fudi tan min tamata ni kuje man sanjan seda donc karla wallu en hakolare ni insha Allah yettama Modibbo Abdou Diom goma ambo wodi ko besdan Safia Salimi do on ita sobirabe men darobe en decora grechire en tammi mabbutugo lamba telephone men bana en bowi on tammi yewtudugo be docteur Laminu on mi andi on mari musculaji je on biyatama kulara ni o wangine andal tilingal gal lekki balehi nami wolwataka on nanan ha demgal makko insha Allah dem mi don siftora ambo GBS don mari page YouTube to nati ya YouTube on foti on tapa DBS TV officiel to on tapi DBS TV officiel on lara shiriaji fere fere diga je min gatta do be je français be je anglais be kubaruji fere fere ko larani DBS on kuje DBS ta on tammi tawgo ha page mai ko larani DBS on gettama ko duda inshallah banni abdugo ma yettama ko duda dirdirabe on nani ko abdugo ma bi injetta bo kadi mi lortoto gal jungo am nyamo e gondi be biete do Muhammadul Aminu kudo be lekki bale ko bo mbi doftajo lekki bale hinno nombo jorojo fatude be panda kadi mi tammi lortago do ma ko mi yama mo jottami yama bana onon on ha e finata waji do on donu dum na ko ma ha jangilla jamia kebudon andal mo do gal lekki bale hi to nani ko dum e fudo mari asile bon hande ko lare ni istida yam kam dum mama sarojiam ko be joda fu kambe kabe don der gargajia non de ko lare ni nyaunda nyaunda himbe do dum min bonde Allah hokki am sa mi mauni ha jamanu man de jangirde bodo facile don on mi hebi mi hauri de jangirde je ajamia man min lori min hauri be de ndon gujemin ndon don gujemin hebi ha saro jamin ni manon vallitiam mi hauri be himbe ji fere je dole diasi be laboratoire ji manga on mi hebi min vangini lekki je wari dede je leddi amin de do balla do nyaunda nyaudu e nyaaw je do billi duniya nyaaw coronavirus banni inshallah yettama kadi mi non yettata mon to dedina be enani kadi ngatane min hakkilo min gondi be on mo biete do e Muhammadu Aminu nyaundo ko bo mbien doftajo ko larani lekki bale ko bo lekki fina tawa jotta bo kadi en je ma siuto yoden be nanta e en dara kadi noy dum e dewirta e wakati lewru suma e ko bo en bi an noy dum e rewirta ya jomirawo wakati dum dum gondudum be sababu nya coronavirus lorto yoden ha jonde men do en bismillah reji sey hande ngartana Allah ceno sey dudana istighfar sey miccito da tubu wala sey ko samdirabe don mari hande ruknuji tati Allah bo ruknuji nay aran man kam bi adamajo do pido acca zunubaji kanjum woni alikla dida bol man bo bi adamajo miccito miccito zunubaji di wanno tata bol man bo bi adamajo wada anniya metata wad go zunubaka do wada anniya metata wad go zunubaka do e naya bol man bo bi adamajo wada istighfar na'am wodi masala ngot ka fere bo don jongotire be don to latta ke hande dum hakkeji himbe bi adamajo hoyno kanji bo ko o wawata o lorna e ko o wawata bo dudina istighfar ko wodi goddo on yono dum o mangta dum o wodi no misimfar wa hakaza ko woni tubu bi adamajo lorto dede ko wawi lorto dede ko wawi lorano Allah sanido suma e ruta yotto tawadum ni tawra mo hande kanko odo odon jillotiri be hande zunuba der zunubaji dum hunde hoyinde der rabe tuban go Allah tin lodo hunde hoyinde dum hunde tokkanide anniya mada dum hunde bi e tan wondunde be volonté mada a wodi loranago ha Allah sanido lesti kanko mari asama kanko mari hande ndiyam kanko tobnata nyamdu mako nyamata hendu mako pofrata lesti mako balotoda to amayi bo andi herdon be wonma abbirawe maada ko salino bo kanko tagirum biye en bo kanko nyamnata dum modde mako
e lewru bo lewru ma ko lewru suumaye o daɓɓitirima cumɗe a daɓɓitirima tubanamo Allah cenɗo e ɓi adamajo sey yawa tubana Allah ceniɗo ngam tubo bo ɗum lattake hande ɗum hunde wajibire do a wajibi ha nder du'aji wajibiji Allah subhanahu wa ta'ala jarribake e nder ñalawmaje ɗeɗo aw be jemmaje ɗeɗo nder lebbi ɗiɗo Allah cenɗo jarribake en ɓe ñawu kallungu kanjum woni hande ñawuwa umminga diga dayi ɗum ha nga wari nga tawi en kala ko ɓe mbiyata en hande ngaɗen cukke kunduɗo e moɗon ɓe kine moɗon naam to on gurtake caka yimɓe hande e lalle juuɗe moɗon ɗum man bo en andi ɗum hunde umrade ha dina silama kam nde en ɗon nangande joyi hakkuno jemma ɓe ñalima kan en andi lorgo juuɗe ka en andi bote mum enen kam naam e noon hande e tata lowo e nder yimɓe tata ɗuuɗina tata hande gole e babal ɓillingal ila akhiri tataɓ adidire e kala ko ɓe mbiyata en ɗo fu tatan koyren ɗum ɗum fijirde tata gadden haala ka ɗo mbiyen ɗo kam nana enen ɗum larani enen en ɗum larani derɗaɓe julɓe annabijo meɗen sallallahu alayhi wa sallam nder wasuweji muɗum gasiɗo en to en nani yawman ɗon babal kazawal en jata babal man annabijo gasiɗo en to en ɗon nder babal man bo en doggata to en ɗon babal man bo en doggata ngam mo dogga e nder men fu woodi mbar jaari ɓi adamajo cayɗiɗo inchallah en ɗottoro Allah cenɗo Allah cenɗo ɓankaɗen hannde albalawol man ɗo Allah cenɗo hisnu julɓe Allah fu hisnu ɓiɓɓe adama en fu hisnu julɓe Allah fu sarri ñawman ɗo e julɓe Allah onon bo se mballotiron be wallanɓe on se mballotiron be wallanɓe on ngam to aɗa wuuri a jamo nden nden juulotoɗa nden juulata nden cuumotoɗa nden itata zakka nden jahada makka nden ka gatta fu amma ta okki hoore maɗa nder masibo ayi a ronake ñawu a wari a raabi wolɓe feere kam motorruɗa idan julɗo doggan ɗum ɗo man ɗo na hande na ɓi adamajo ko waɗi wiyatake hande ɗum doggugo hoddirore balɗum nuɗɗingo hoddirore ɗum nuɗɗingo hoddirore ngam nde nuɗɗingo hoddirore ɓi adamajo waɗa sababuji kanjum woni annabijo meɗen sallallahu alayhi wa sallam to wurtoto yaago kono o ɓorno sulke kanjum woni antibal bana yeɗen hande ɗo kanjum woni antibal idan ɗo waɗgo sababuji annabijo kanko woni sayyidul mutawakkilin ko ho wakkalnotoɓe ha Allah ceniɗo idan tata goɗɗo wiya min kam nami julɗo mi waɗan kaza mi waɗan kaza mi waɗan kaza ɗo kam da en ma ɗum ɗo kam ɗum tawako ko ɓe en giɗi tabitingo ɗum ha hoore men bo na tawhidi lamgam giɗi tabitingo ha hoore meɗen wahayuji seyɗan ɗi seyɗan wahayɓe kanjum en giɗi tabitingo hoore moɗen kadi derɗaɓe julɓe Allah cenɗo ɓangtan e ñawman nder hande ko lismotoɗen har ɗo ɗuɗɗingo do'aji derɗaɓe ɗuɗɗingo do'aji sakkoma do'aji fajiri ɓe asiri sakkoma do ka annabijo sa sallam mbi en bismillahi alladi la yadurru ma ismi shay an fi lardi wala fi sama wahuwa samiul alim do'aji ɗi annabijo sallallahu alayhi wa sallam e wasi en ɓe maji kadi do'aji ɗi to ɓi adamajo lismake ɗi kañum e yimɓe mum e iyaluji muɗum fajiri e asiri inchallah ñawwa ngaɗo gaɗumananta ko ngo yalata ɗum docteur Hayatu a yettama diga ha nder berniwol yawnde jotta bo en lortake ha plateau amin ngaɗo mi lortotogal jungo am nyamo mi ƴama on joro aminu kadi ha e andal moɗon ko bo mbi'en ko pinuɗon tawɗon ko bo ndonu moɗon koppoɗɗon ɓesdanun ɓiɓɓe lesdi bana je maganije moɗon ɗo koppoɗɗon ɓesdangoɓe ko bo famtingoɓe d'accord min yettama min yetti DBS ko hokkiyam occasion deidei no mi wara mi holla jamatul muslimin on andi julɓe on ɓuri larugo émission amin bon ɓe heɓi kubaru bo dika chaine ji feere wodi ɓinguel adamawa ɓinguel leddi bagno je heɓi lekki lekki man ɗo testi hande laboratoire ji fuɗɗi bo ɗo ñawda himɓe ɗo yamdita ngam mi tammata lekki man ɗo hande ɓuri lewru lebbi ɗiɗi on komin fuɗi kugal ji man min ha nder min hawri kawteji dama bon mi fotai mi hokka inde kawteji man ha ɗum bana min keɓai ko gotel tema inde woore donc ha nder majum ɗo woodi leɗɗeji je min hawri leɗɗeji man ɗo deedeji mbarata toke ha ɓandu deedeji yamɗitna ko laarini to goɗɗo mari irim fievre en ɗo yewan ɗum to nawni ñaw corona ɗo bo to nangima ɗo ñaw man ɗo nangan babal goɗɗo fofata on voilà pop ɗe ɗo to nangini haala timmi to a fofata boɗɗum bo nayi cerveau ma bo acci hugo ni man ɗo bo a nasti koma autrement di ɓe resama ha machine heɓa machine man valla ma a habda deide no a fofira to nde Allah valliyam ha nder intelligence am ɗo mi artino mbiɗon no andidi kanane ma lekkije foti ɗo ñawda ko laarini irim tuberculose en ɗo ñawda deide ko laarini asme to ɗo en ɗoma noon min hawri min tawi lekkiɗo man ɗo faddan avant que ñaw wara to wari tawi ñaw ɗo fuɗama yewa itta ñaw man lalla laɓɓina fufuma lalla ɗaɗɗina heerema
ni man do ko to ayari dum ma asillan dede kuji je hay hare dum man pat wala bo mushkila ji je wonata to ayari likki man do gam ko wala ko bebe madu yara dum debbo je mardo reddu man foti yara me degre man do min do hokki dum ha ko lare ni millimetre mi ha ko lare ni millilitre wala ha ko lare ni millilitre don bande de cuir en do bi ko pete pete do burta dum cuir a cafe don be wala ji shay do kanjum man on wada de verbe ndi am guldam ha jira chup ayara ko ko wala ko nyama wala ko non bi dama godo nyama yara bani don likki man do do jodi ban likki je gildi on andi to godo yare likki gildi do do hada godo nyama go dawa diga fajira nastinde banduma do ndoni corona ro bodum virus on se virus man do dika fajira nyamata ha ban nan jamdi sappo go ni man do kam man man chat vurta bandu don wala do sakla sak nastan likki man nastinde bandu ni nastan don defa wala muscular woni fo don to godo yare dum ni banni to Allah hoddiri ni kenyani wodi de bo fere je do sare mako be hokki mo lekki je dede nangi adopta on andi nyawo corona do ko be nangi adopta do himbe do to nyaw man teddai to satay do be via joda sare tokka nyaw ndigo wala tokka nyaw ndigo to ni man do say go be dede lekki be hokki manado woni sira dokta kam nayi mayi go kasadai to Allah arti wadi bi adama bo to wodi ko do dama dum ni mabata ko hunduko de mabbay kana jaman ni man non min do wallo tira himbe jije mari situation ji man Allah balli amin ni himbe dama yamditi to jota kam mi jama on do te aminu jota en dari ko dudi hewa nane no to bana ono nyawdo be ledde baleje do be falaki on be biya on jangay on anda lekki may ko ki huwata jota ko dudi hewi de Allah waddi sababu coronavirus mi bana be lortana ke onon dotta en fina tawa non no on lari hala man jota jamanu do ah nani Allah mabata fala Allah mabata fala watu sai indi jangirde ajamia do wari hala diamin do be ho itiri dede andal je risku je min fini tawi do kam min tawi kam ka wala ko nafata fay sai je ngomnati jangi alors que dede je sedda je ko Allah hokka min man do to andi no firlita da dum dia berne mabodo labi dia do wada dum halawol dina wona be anyaji torugo himbe do Allah mabitinte fasaha dede no wadirta kuje man heba ya don jotta do minen kam min do mi fotim via mon radio jiji dunia lado patdo yonam dede be yidi leddi nasara ma joni am dede be yidi be heba secret je ko nyukki ande le kiam do je do yambiti da himbe na woni holli ke hunde je ko min wudino kenya man do warti do mari gan ko lare do di hewi e ngiya bana leddi malgash madagascar be do hudira be lekki bale a do ma maleji cameroon balle to no embrovino be samuel cleda kanko ma o wangini andal makko gal lekki bale da ono ma hande o wangini je mon produit mo do on bi don fadda do nyaunda do nyaunda to kanju en gettata ala dum panni on tari ko lari fina tawa ko en tawno en yebi ha saro eji meden je nane no mi andi kanju on en lotto jotta be bawde Allah heba en kutindira en getti do te ko duda ide ko ho ka en kuje lekki ma holla en mi andi ko a yare sedda de azumaki dem ba do te mi yari nan be sedda be lara dem do te goddo foti yara banani do banami foti mi maranyo mi yara banina tole on ko bo sete amari nyawman kai to amari nyauma to nyauman do fuda do hato non hani yara to ha jembe ma timmi warti afuta yara kana ile ki mai na fatama holi bani fu afuta yara ga faddago ban faddago bani den ko larani pabboje ha yotta be ye wandede ko larani pabboje ne wandede ko larani sawara ye wandede ko larani nyauji bana nyauji je be here na no ni bindo yona dum gudi biwol na do futto do hande banduniya han do sankita do man to sankiti ni dede beddat hokkita yambo cembe don systeme immunitaire gododo bedda cembe to systeme immunitaire man do sati do bo wala no nyaw warata wudina ma haledi na wi nyaw corona do don porter 5 porter 5 do dum gudumo yamma ko do yamdi uronda nyaw mai wala ko attamu waro silmina hama o hokkama nyaw tawan anambo adon no damari dan tension mas ko dan diabete ma don ni se wallina ma to Allah valli amin hadede recherche min wadi do man do gudo foti yara lekki man mudumar diabete yaran
budu mari tension yara hadata budu yara likki tension mum jidi gomnati e docteur ajamia man hokkima do yara to man torratama torratama sa respecta tan protocol je vije min vindi dede no no yarirta do to jotta faymi yamete bana onon e ha babal mod may ko bo ha nyawdi guje keftudon do on do mari babal to sigoto don himbe na mala ko be don jewnam ta wara jaba magani may e bana himbe je do yamdi do do wara do do wara jaba be ya be yara asare mabbe mbaw mi do mari babal ha mi sigata nyawbe fu min man ma mi do nyiba doftam Allah Allah vallam amin adwala ko bañ hander dwala ga yake beto goddo hebi ande ha hota wuro modon wala mi sodi oni mi jawro ma dabora dwala do mi sumin man mi hadai wonugo jawro do mi mi sodi babal yende go mi invitan DBS wara lara inshallah mi do nyiba docteur man tammi margo sudu sudu sapaita ti didi hander sudu sapaita ti didi do mi don no yidi no gas dede bikoy am je ko mi jangini warti docteur en moderne do mi hokkan be be warabe huwa hatum suudu je sapo didi luttido bo je garga je tan me en meede margo irim docteur banni ha kamrun inshallah do on mi do habda heba gomnati vallam be jama je je ko do yidi kambe bo be yidi sante kamrun be andal amin andal amin tamaja wala wala andal amin tamaja min heban opportunité wargo wara to war ya do mar lekki nyawndo ma min hebina ma nyawdo je ya foti ya nyawnda to awaddi lekki man min yerdai lekki man ma sur place laboratoire don docteur en don min hokkabe be lartina ma lekki man to min tawi lekki man do yaadi min foti min finance lekki man heba développer lekki man heba dede no foti wadan bo warta godo kirki ya dunia min foti min vallita ma don tu heba kuje man laba ngam tu tanke min wadai banni be tamay respect go medicine min oni ha shindo be shin risk hande do ngam bon bon vraiment voilà je ha murata voilà comme in yonata dika aladien ha min dika dika iblis yendo kamon be hale di shinen do kamon on yata be riskiri minen bo ha min do min ya min tawad wala ko yotti nay on do ya hado man donc il faut que min valorise dede andal be risku amin je la de amin do risku do vague de la de amin voilà mais to fayno yetta ma jawro fahimi mari jamol am fere mi jama non jotta ha andal modon gal do kadi mi foti mi jama on himbe noy jambiti na ko ma himbe noy jari magani do jambiti d'accord himbe dede je ko don himbe je ko mi yahi docteur wadi test do nyawa do vindi ko coronavirus yamditi voilà positif lo yamditi warti negatif kambe do be buri temere be sapaita tieje hande bon dede himbe je do wara be signe may to kambe kam wada examen mais signe kam be do mari symptome di konan je ko do yaadi be irim nyawman kambe do kabe wadi kombi temere di be sapaije be do wara sai veti na lafu dede ha international bo mi do yer balekki non bana himbe joni international do mi do yer balekki be DHL Naam. Wala ndo mi yarbi lekki man do do yaha. Naam. Ya yottama e man botube yari bo alhamdulillah. Naw ni hunde nay warti gododo le dinasara yarbi nam cede Cameroon. Mi yarbi ram lekki ba nyawndale hawro le dinasara naw yi. Non mi godo fu bo on ko tari le bididi. Ni ko tari lekki kam laboratoire kana nebi. Nebi hande dubi kawtal do. No gas e jenay. On gide be andano on mi prêti serment. Naam. Le 10 août 2001 aya wonde on mi hebi dereji je hokkatam dede mi foti mi nyawnda bi adama mara problem nawni mi do encourage abo nyawndo be amin je gargaja do il faut ko be mara dereji ngam to do mari dereji do ko ado nyawnda godo hunde fere wadi ko godo maido wartata ko do a andano a wadata kugal ma wala don dika mi hebi mando on mi tawi kanjum man do mi foti mi wadira dum sana wonay nyawndi godo wonay godo do nyawnda ngam a hebay ko a nyama on a wadira dum kugal wala dum wadi dum dede no heba mi vindi depte ma didi ko larini ko explicata hala hala lekki lekki banni ni manon Allah bodo wali amin donc banni man tan dede hale bi didi do kam ko wadi min hokki inde lekki do on yi do vindi
covid cure covid cure ro nyaw be yonata covid nyaw man nebi ko don me covid 19 kamon je buri hallugo dam je wari jotta do kamon be yonata covid 19 cure do bo dum dede ko nyawndata don gode ko dasata itta nettoya salté joni de iyam e bandugo do pat kamon cure dede jamanu amin jotta do confronté be covid mi wadi ngam dede ban bingé mon foti adan bingé ma hande alara jamo leddi a hokka inde ko no donc ni ma non tan min hokki covid ngam jango tali ki man majja ko mi warti mi wala ha duniya do jango to Allah hoddiri de min do vindi dum hande depté himbe ji fere hoan continuer himbe bu continuer man ni de mi inde fere wendi jumbal jumbal voilà. Do na jumbal do dem hosere bagno okay damata himbe bagno do lara ko lejo do lara voilà, jo taw andi voilà donc to himbe do lara boddum do jumbal do dum hosere bagno hosere bagno do da haton voilà, haba hosare lam do bagno haton mi mauni na'am sai man dikai mi pete do mi yahan nungesa mi anno mi ronda ko sammi wartira sare avant ke mi ha jangirde jarabiya mi ha jangirde jajamiya ni manon mi tawi Allah futay mauni nam ha mi do ya leddi nasara mi ha mi warta de mi yejita ha yejita ha mi wurti mauni wala ni manon laboratoire jumballo mi non PDG man baraka Allah yarunga yeso yeso amin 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 nam safirabe ndare abdou jotta bo safiya en don siftoro himbe jotta do joje foti mabbita lamba telephone ha les ecran wakati e onugo appel himbe foti e ona en be nani bolide de docteur wolwi be foti be jamamo no be watta be heba lekki may ko bonno dume be dume ki nyawdata ki wallita ummatore inshallah ni andi be fuddi e onugo en be don no reni en getti ko duda salamu alaikum alaikum salam abdou goma ayettama jarama alaikum salam abdou goma alaji mogom ayettama mi jabi abdou goma no en sumti jam alhamdulillah jam ko dum jam sare ko a jam ni mi don be do tela minu be safiatu salib o anduda o mi sani be kambe fu kama sanama sanama naam anani yottagam geuti ami abdou goma naam ko bezdananni docteur kam naam useni ni yettimo be tinare mako be wurtin go be lekki ballede jogi urata hander al adaji meden to ko wadi ha jotta o hebi lekki do naam para go dottien o bari non dottien Allah hokkimo be hikima mako naam o wudi naydum to donta bo nami yawanmo o besda te gondotti en de huwande bana mako be kujeji gargajiya ta o hada hadon o ye jotta kam min kam mi modi bo o kontina hamo o nani pat o sarwotra be mudum o wadda hakkilo mako o bo wadda hikima mudum to be kauti be tato kat bo heban gada ko o mari tata o mbara bandu kam alhamdulillah Allah wallube amin dadum jotta nyawdo yidi salor go nasara yidi amma nasara ma wati gite mum do balebe nasara en ko be nyairi pal ledde do en buran be margo ledde baade be buri en margo hikimaaji de appareji e amma jotta kam de banni wadi do andal mai yawa Allah yerbi tan en hunde men be munyal men go inshallah Allah wati an en ha juude men ndabe jotta nasara en do ngada ko man abe keba lekki do andes jibalebe be man fu bo a jotta nasara de ida wala na go endo ndi afrika ta en jabo hala mabbe lekki mabbe labay de andi do huwa fakat amma jotta bo ngam ta balebe gona do de ndi salago amma balebe bo Allah hirliti dum jotta kam nda lekki dum baaji ha men fakat ko dabbaaji men nyamata be ko nyamete do fot paddum kurgum amma enen en biyen acci je meden en diwen kuti ha nasara ko on torien nane do abdou goma na do ni jokkido wanjam en do e don kawto caka mabbe der lebbi sa foedidi e tefa al ada be ngada amma to be ngurtini nanol to nangi goddo to be hokkima lekki am yetta nan go hala nanol inshallah an kam dum bana sondaru to be kawti be dokki lekki medata tawora ko nandi e fabboje tan nane do dum donno be do itta dum
amma hande en gudini dum en cettini en garti en nasara en kebay nasara en cendiri be meden yemen majji do kan gonga en kalkitan wala edini den amma alhamdulillah Allah kende wallube kambe bo en ballita en do banni kam amma ta goddo man haada haadon terum kam yungo goddo boni foda badi tanay inshallah min fumi tokkan mo raji mo gomiyami ekito sedda to adaya ke sedda kam min bon nanga ko ngal ma mi tokke inshallah to jote kan no ha mogombo jam kam ko ni wala ko kebi kam amu gom jam ko dum se nange kam do fadda min abdu goma to inshallah on tammi hebo god jam na digga nange be corona corona kam wala halam jota kam hoyti to barka ayetama alaji mogom der lewdu suma e do ko moyte ndo ngada do corona kam timmi hido ko suma e timma corona ka halam waati alaji met inshallah ala jabu do allahumma amin ayetama ozeko yirtu jam kadi na men geti alaji mogon diga lesdi marwa en nani ko wi on do te o bolide cilimde mi anda ko wodi ko bezdata do o don encourage on mi yettimo sosai wallahi mi yettimo sosai mi tammata ni dabare hokkiam do dabare boddum mi tammi hokkugo lambam ko hafen mi tammata don himbe gargaji en ferenji do yedo hedi tamin naam be foti be yona min dinga yewtu assalamu alaikum assalam ustu bolene kala no in diga joy daga tinyar abu amadu binge sambola bo banyo gondo ha tinyar naam tammi a hefti dotte do kader di ko mon ayeta ma ko dudi abdu goma ayeta ma uze ko meti useni ayeta nam baja ro abdu am useni tawo wayta min no min yetti sosai mi yetti sosai dini mo hawoni man useni tawo wayta banyo to allah hoddiri milara ko bi erbinta uze ko himbe banyo wayri ko tokora ma bo amadu am to woni e abodon mbo don siwto sedda on tamilatu goma inshallah uze ko hofna nam mi yetti sosai to nani ri min wari jiara le di tiyaro min do abda don balla min be dua allah ni sasa tu nyawdo allah hoyno nay ni amin amin mi yetti mo sosai to ayetta ma diga leji tiyer mi don noy di mi yetta mer banyo hande alhamdulillah naam mer banyo joniam de o lari ko sali hala e dina sara partout joni o via mo sewi be largo bingel wuro makon hebi wangini andal ji do nyawda coronavirus ah barka assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah diga toye Allah ke jam abdu goma Allah ke jam bandam no inde goma usmanu daga les di mufulus di marwa ah baraka useni usman ustu volume telema setta heba en famto tira famu abdu goma to ayetama mi yetti docteur be hokku wallu ko be lebbe bale be Allah wallu bo Allah hokku mo saan o nyawdira nyawbe amin Allah hokku mo hayru Allah hokku mo dadol gaddo nyaw kallungu ngu amin to ayetama tan dum min toranta docteur abdou goma Allah barkidin amin on gettama useko Namen on tokiti jonde men ni Safia. Faka Abdu Goma na himbe ma do jewna ngetta mo gam dalila moƴere tilimde de o wadi en andi kadi nyawmay dum dami lesde duniyaru en non don tokiti damu go. Allo? Assalamu alaykum. Alaykum salam. On do woni be Suleymara gondwa gernior kombulaka. Alles ditoe. Bander commune mai ganga arrondissement mai ganga et département de région Adamawa Afrique Cameroun Afrique centrale Barka ayetama igales di mai ganga naam e bo aran kam arti yetti Allah naam yetti be mai ganga lo bo yetti Allahji baba ndawara amen de sen di bien ga wadi ne min do be bo yetti muallim buba ustaz qurani mo la ranga tele mako ko mo lakado ah barka ayetama e kadi ngam yetti modi podi mo arti wadi tambi undo naam e wadu ngam islam isan iman naam ngam bo wi gawadi lisan kontu do awalu at tawhid ya salatu summa siyam badu zakatu wajibatu lillah
Naam. Yo ko di ngam ko wadi imbe fere ngam wadi imbe fere e famata ko la dar dir taskitaaki. Ande beza tredi ma qala Allah ta'ala qala ya rasulullahi kam alladhi annabi yufi ila ramakkah do kanji won berni di asrafil du makkah madina kujima wadi atun fu wadi do gomna do defanda himbe do bolla ko dar ha dede ko der koye fere bolla be mi anda nyaw do wadi kaja kaja do kabon halaji mbere laji mere to yotta onon dum yetti Allah ko bangi lan mi balli mi gomi yetti modi bodo do anen min fan ko vi amin to terje do bomi yetti mo na to min getti ma use ko dum na le baleje kam kanji won woni wado so ndandu goddo so torren enen kam na'am amma kanji won kinin mabbe bati mai fu ne non o si wuda jama Allah tin safian bi o do fu to min getti ma diga reddi me ganga use ko jurbe eunugo nam bana Zafia sali ay ko wi do hunde tilimde ay gomnati wangini sardi mudum gam be laari be himi be wi'i no wadata ha um faddo nyanguma ma himbe feedo hosi dum bana fijirde bana fewre ay du ya hay sam en gettimo diga leddi me ganga allo allo salam alaikum amin alaikum salam diga toyno inde bo diga bafusam ay bafusam wodi sosai ah mi kam mi do mara jot ko Zafia a do kam sai a homna moto ngewti fere kan sai bawo tele para problem ne kapsan mo mi vazen mako a barka tama mi sani makadi barka to zego jo to seko na min getti on ko duda e mari ko rewol bollide meden kala e onudo fu to mari bana muscular foti jama e ngondi be dotte ardani do lekki andal kessal ngal ballito to war ummatore allo Oh, salam alaikum. Walaikum salam. Oh, min Fadimatu atir. Ayetta ma Fadimatu. Oh, minani ala lije udibi wallo minana inde lekki man. Dote sai wi'a on. Ta betami matingum, betami vigon inde mai. Ta wodi. Dembo wi'a on on hebirtaki ha on woni inshallah. Ta wodi min getti. D'accord. Dote bismillah. Sao wiya bana himbe dayi be dono be watta inde ma o wi'o famay goddo na woni mi yecci dede ko larani kauteji je woni hander lekki je mi presenti coronavirus do dede ko nyaundata dede nyaw petel je famdi ha jone de bandu wando do manon moftata nyaw jimande lalla itta dum pat donc to ayari avant 1h30 ananande bandu ma no ban hande redu mananan bana do yirla ar yiwata bu riunata riunata bawo se ayahan bawo sudu to warti bawo sudu man do bana himbe mari poa manga redu maonta do se ayan redu man do jipatan wata mani ken bana ngoma to oni hala dosage bana mo joni amin mai ganga wol wido hado ka avantage mai ka wonai traitement traditionnel je de simplement na oni bajotta do lekki man do ko guman sanjata ko nami jamando teki kadkina ga himbe duddu do wula kad hadai nama e hosa lekki man ba man diga lesdi gambi do te diga lesdi gambi salamu alaikum wa alaikum salam bandirao diga lesdi gambi a jabbama e on jarama tigi do mi weltima do mi laara tele mo e television cameroon nam television gbs television GTS. Naam. Okay, mido yedum don mido welti mido hetti pular modon gal. Naam. Miden kadi ko pular Gambia miden galdam fo miden jodi miden ket. To barka sanne on gettama diga lesdi Gambi ayo don wabi don fama fulfulde Cameroon en getti mo diga lesdi Gambi e mari sobiraw meden da Abbo Amadou diga lesdi Betwa. Abbo salam alaikum. Wa alaikum assalam Abdullah Kesam. Jotta be donno jame. Mi wi'a don siwto sedda. No baa yargo ko sam hawuro. Amam ko sam jime kam min jari di haburi sembe ko alhamdulillah. Mi non be dotti amino jamian to ya bo mi abbo don wuro do yara ko sam hawalde. Ayya non baa do naton mai. Alhamdulillah. Mi fami mai no derdirabe.
A jamni. Izeko, izeko. Midon be Safiya Sali be Dr. Aminu. Innam noy to Safiya to Dr. Aminu mana hofna nammi be boddum. Midon fame. Innam noy ga wodi kubarol gol habani ha baturi hande kikidere dona. To alhamdulillah kubaroji kam non dodi minni kaynde puje may min gansata jotta do kubaroji man dodi do MP difficile. Naam amman ko ni ha baturi kan wala on kebai nyawngudo. Ay ka baturi ka alhamdulillah min kebai dum ha jotta amma min kebi no accident he Kenya kar bani min nanu beka. Naam. Naam. Amma sina kan nyum ka wala ni ko min hebi ha jotta. To useko. Madalla no ha tammai bo. Jam jam min don duwala ami der guldum. Alhamdulillah. Min dari ko mawdo leddi wadani dede ummatore Allah hokkumo beddan mo daraja. Amin. Allah bamtu mo yara mo yeso yeso. Amin. Isaka isaka. To hamnu ko tari mafu ayettama. Mi yetti Abdu. To useko e. Abdu en getti Abu ayi jewnenani umma. En getti Abu Amadu kudirawo meden o don siuto sedda ha walde ko sa andi yake fere hani a yawro sedda. Naam inshallah. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu musaki. Jam noy inde diga toye? Inde Mamadu. Aa wuro toye ko lesdi toye? Aa mi diray. To Mamadu a jabbama? To am jabi. Anani hore wor bollide ami hala nafuda lekki bale hikki dotte aminu waddani hande dum ma bezanta min do ton. Kay min kam teewu sugo mon tan waawi amma billaahi seɗɗa no billaahi mi gimi yema mon. Bismillah Allah wawni ami. Yowa. Mino no billinami diga 2020 ma nasi o mi meede balle gootel mi jooɗa banndam buutal. Minimi dotte ɗon faame. Awa. Lekki man fuɗɗi mi heɓan hen. Noy ɓanndu man wuutirta? Wuuti ha junngo, wuuti mannga. Wani yamliti tokki buca jungo gotel fay yamliti fay non buca hore jotta bo fay yaddiga be man. D'accord dabtu habdu wadede ko larne gardaji ado adapta ledde don be do jona dum jimtali. Naam. Leggal don be do jona leggal man do jimtali. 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 Oui. Chebe na ko chebe chebe voilà. Chebe legga jimtali. Oh. A heba chebe mando a haura be bikoy mama tasba. Oh. D'accord a haura do mando a dinga yarugo dum bashayi fajira to a hasitai. A dinga dum yarugo a chaba a ta nyami lawa kam. To Allah hodi ni valiti te ande ya manduma. Yo ho ni ngusi yoki soko ya tabaski. Ndewa. Allah jeni nam. Amin. To useko. Ayetama banda. Nam Safiya wodi ko presidenta en agal ko boy ho sa appel. Assalamu alaikum. Allo. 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 Naam minume badi ragare jonde me inshallah. Safiya en badake lagare jonde meden amma minumi derdiraabe on dari on pami kadi ko e mo gonduden do biete do joro e Aminu famtini en hala magani coronavirus minumi on giki e nonombo o vi ko goddo kadi ko e nana bana bandu mum sa tay foti yaraki wala muskila gam ko wala nyaw coronavirus mai ma foti yaraki gam ki faddoto e nonombo e Safiya mi hosa so birama fere. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello. Allo min don faame. Danno mon. Diga toye? Garam lay. Ayettama. Garam lay. Taa min gettima. Diga garwa bulle. Jam andu. A jam. Yettion de ala corona virus min yettama. To. Useko. Odi ko be zanta min do lekki balehina. Allo. Naam. Allo. Useni ton ewni amen ton gidi en famto tira on data telemodo inshallah to nanu en famto tita. Mi wakati ma famdi tani en jotta mi lototo mi jama bana e jawra kodbe danta himbe hado andal mada do eno non boli de ma lagareje. Nede kolare ni boli de amra garedo oni lekki man
de laboratoire je min do huuda man be kaute kaute man do wadi lekki man do nawi sedda ko mi don noyidi kam be ko mi yidi dedirabe en wallam be do kam okay. Allah hokko en himbe je do mari berande je do laabi do yeli larugo jamaatu dew muslimina dew de unjamu be vallita min dede no min wadata lekki man do duda ngam to a hebi a yari lekki do toni Allah hoddire lekki do nasinde banduma okay. A yari dum asawere wallahi ko nyaaw dede ko lare ni corona be yonta do nyaaw man nasi banduma wala ko wattama nyaaw man dillan ferem inshallah experience man holli dede himbe je do nyaaw man je do de confinement tout ça be do jona min be do yara lekki man be do heptita hore mabbe donc mi feriam mi edo hisse avallugo mais il faut que ngomnati bo walla min dede no lekki man heba cede man do famdita wartani ko be boro ko be temereje goddo heba ni mere himbe foti heba ngam talaka en duri haliddi amin amma to warti a itan babor je babor sapo aso da lekki do na ni sadi sinanon bo be han be ara lekki man je 12 man vodai to ni min habdi min wadi hunde do man hande laboratoire je min lari dede lekki man wala toke je foti vonna ko henre ko boyre godo ko bernde godo ko ko lari ni nyawji sakli ni ngu fere je wala je foti vangina bandu godo mi tamata a partir de la min yibo lami do Madagascar dunia la pat jotta do wala do les mako do les mako donc Allah valli amin min ni mbole di amin don himbeji fere je vi be hebi lekki man me min la ray lekki may begiti amal barka si dede wallunde jalla walli am min kanda mi holli dal lekki man don laari jama on ko nay mi do vi mi do andi da dum don mi do prebo himbe bo yari yecci dugo be docteur en be ko moy min do huda be bende gotel ngam heba nyawndi go yaa dede te ko mi jama taw on jotta bana do to mi hosan do no mi yari ta bana do ha timma d'accord do do dede non yari ta dum fajira on yara on yara a kofi na ko ha to e on heba ni kofi je buri famdugo do na'am ngam taw ni yara dum dama na ni do nawi na fota yara dama ngam ata mai hebu go dum tum na'am don yara dum dede ko reta kofi sedda do a yara dum to a hasiti fajira be kikide ha balle je didi a darna to a wala nyaw mo mari nyaw bo yaran fajiri midi kikide ha balle sappo avant ke o darna ko timma o darna wala o darna tan na crean resistance na'am wala dem bana petel do bo non bana petel man do fu min wadi bana dede talaka en je wala cede do na'am be foti be ho petel man dadi balle di tati o lora wora ho fa goti na wi na men jabbitoro be e no do allo amma ata bernde do bo do habbi bana tadirgon allo o bernde am do na wa do habbi ni bana be tadi bernde am do den sukkan bo fayen babudi bi wonni di kande bon hebi sadir maman o sadir ma do ummini lewru on wadi examen ko lare ni on do wuro toy ni do tier d'accord non wada takam non wada takam oh. Oni nyaw corona do fudo nanga bernde man do habba bernde sosai non do tindir non do tindira man on do nana ban peol sai gonde banduna ka peol kamina nata sonna na bernde do hibbi on do mari bandu mon do tekki se da bona ko ndo wala mari boma na na o wi on do mari bandu tekku na ko bo on do mari bandu bana min abdugoma e bandu man o tekki bo ama la tay manga ma fin to d'accord do il faut que on fuda d'abord on lara ko lare ni hala hypertension min fotay directement min o oh, tension kam mi wala bo on wadi examen ji man pat oh tension ka wala d'accord do mi hokkan mon lamba mi esodo on jona yam or en temps mi yeccan mon dede kon watta ba min famo ti raso sey on yiwa katiman ji tele do famditi sa on janga lamba mo ma d'accord lamba am do dede himbe je mari haaje habe heba lekki ko vi cure ou be yidi be mato ti rabbe am heba be mi reponda jamde ji mabbe bo dum Jego Jenai Jego Jedidi Nai
0 Diego be 0 be tati donc 6 96 74 06 03 6 96 74 06 03 don de de himbe gargajiya man himbe jije yidi min huda o himbe jedo yidi be min yerbina be lekki ha hawru mabbe haton man heba be vallo tira himbe be yona min laran dede no be foti be hebra lekki man to ise ko jawra yettama be mojere tilimde ne ngadan da ummatore en no bo mi lorto ha abdugo ma en nam en getti jawro mashallah en getti mi andi to on fama lamba ma bodo on foti on ewna lamba gondo no ka les lamba shiri amin do bawdo mi hokkan on lamba dotte ko bon larta shira modon jumbaare jandi sappo mo fama fu fama heba ewna dotte heba lekki modon en jabotirta mi da kubar worngol fao benedire bani en diga lesdi garwa nor o wi haton be mari himbe sappo e joenay nangibe amma be hebi mayti didi himbe didi mayna den fayinta be gadi asar partia rdp se wadi asar ma pindiju biyetedo muhammadu mahmudu laymani me adani do garwa tata ba mayna ma hande en bi Allah yafu mo kam lawal aljanna firdausi en don komna ardo umaru diga lesdi benin en don getta sobirawo meden awal amadu muhammadu be abdul alim diga jihaji norbe adamawa hado accata on sai asawere waro safia to on getta mabbe mi wonduno derdiraabe on getta ma ko duudi be watango min hakkilo hado gaden lagare shiria meden mi yetti on e nonno mi yetti mi yejitaay bembe mi wonduno ha shiria ka do hudidiraabe diga be bawo regi e nonno bawo kamara mi yetti be mi vi on sai asawere warande to jam on jarama.